من بدري اليوم. ايوه من قال كده افيرنو يمي بوتي ود ايوه وبين بي سني انكو بي بي اي تيجاني انكو بي غورنون هبي تي في اونون سون بي نون كاي اوا انم فو ويكن سني انكو بي سن بي كاي كو بي سني انكو بي اوا انن كان تيجاني انكو بي كاي بي موني ما بين بيتن دانغو انم فو كين سني انكو بي جون كاي بيتن مي دانغو وهابيان انن تيجاني اي دونك جاكا موني فو ني يدي وندي سني انكي بيدو كو سني انكي ني يدي وندي سني انكي بيدو كو تيجاني انكي ني يدي وندي سني انكي دوم نون غونن سني انكو بي تان باسن تاكو دي هن اوا ايند وند قالو كو مين فاما مو موجي غول ليتيرا لوبا دوم نون احباب الرسول صلى الله عليه وسلم ما شاء الله استاذه 90 47 إذا ما هو سنام كتاب التنام. أيوة من وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله إذا ما هو سنام كتاب التنام 00 كسوسان ديدي ما شاء الله وند أفير سوفي أنكوب بلا كانوا من أنكو سني أنكوب ما أنكونا سني أنكوب وعلى سني أنكوب قولي فلا utawi golle neɗɗo hawre golle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko sunni anki ko tawi golle mum koko woori golle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko golle mum yaltini ɗum noon par ce que wona wiide komi hunde tan woni ko waɗata neɗɗo hunde voilà koma golle muɗum hawra e golle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi aywa nden hitande 63 en de machallah 63 almami goɗɗo no wonno to amen kala nde o silmini o wiyo yo allah hawrdin golle men golle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam go ceerno goɗɗon ɗon ewo ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu eyyi ceerno mahamadou ma en jokkude wonto jaami ɗo seeɗa inchallahu taala samati tan inchallahu taala ona ceerno mahamadou ko ceerno abouja din ƴa salinama jurama ñagam ɗo min ko zeyni laabi din mbiyatemi zeyni laabi din kamara ay ɗum noon salinama juram mam jokka inchallahu taala mam jokku yewtere men inchallah so tawi mi arti law so tawi aɗanayi inchallahu ma en jokku yewtere nde so allahu labbo jaaɓi mam haalan waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu macha allah 69 83 a yiɗama hursinama kadi a weltanama no bamma waɗini ko ni tigui watte voilà par ce que ko hunde nde ganduɗa nde fotani holko adduno haadayi holi fuu ko adduno haadayi so tawi ko haadayi gandanoɗo o sayi koɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelanno yo jaanangoya ɗum ko jakkaji wonno eyyi ko farlano e dow yimɓe yo guittu jakka yimɓe jaaha nangoya jakka gadda voilà eyyi ɗum nene wiya ko nangue e wasɓe mabɓe e alɗuɓe mabɓe dutton e wasɓe mabɓe nangue e alɗuɓe mabɓe dutton e wasɓe mabɓe machallah pujalɗi bo so wona ɗum kay eywa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñamata sadak mo ñama noon dokkal kono noon o yahatano kay o wiyan dokki kam nelaɗo meeɗa ñagade hokkam abada donc ɗum ko hunde joltinande nde jeeyaka e lislamagal voilà ko raɓɓiɗi hen ko tan jeeyaka e lislamagal donc no bamma waɗini ko ni tigui watte voilà so yimɓe gandi hunde ko jeeyaka e hunde aruɗoto kanko no waɗini ko noon tigui watte haadayi addu haadayi ɗum jeeyaka e lislamagal voilà ɗum koko haɗani wal aklu fi dine ñamdi e dine ɗum kay koko haɗa ma walla so tawi ko neɗɗo kanum ko ɓurɗo isa ɓurɗo kay ko an hokkata wona an hokkete wona noon yarata nelaɗo meeɗa wiide dokke kam haadayi nelaɗo a faami de meeɗa ñamde sadak hayso yino ɗo joni tamarore e lawol omo wiyanno kala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi gaddi tawata ko cakkuɗi voilà nafɗi e lawol allah ma walla cakkuɗi e miskineɓe ma balle mani en
kon non gaddi en do ke kam gomi nelaado Allah ala dum o meeda wiidi non abada kala de wi gaddi dum gay kono Allah wi ndani dokkudo wala gaddi nafqi e lawol Allah nafqi e lawol Allah balle lawol Allah wala ballondire pawondire kono ngari en dokke kam abada meeda wiidi non dartani jobdi kade ko woni ko on ne di yurata e mako a warana wi'a gaddi hada hada dum ga ko hunde tan de yimbe be joltini hen tan do dum ne wana hay nokku woni so na do meden do tan digil digil men o tan dum woni wala digil digil men o tan dum woni ko mi sirif addu dum kay meda kay yer so na do meden hukumen fama mo mojjo e gollitiral lobbal dum wadi lislamagal gal haani witte foti feewi wade ko fotani feewani acce gorgodo meedi arde galle na sallallahu alaihi wasallam nyallono ina sallam tugande mo subaka ahiro yani batte jeyngi o yalti o hebi hakkunde wuro wulli yimbe a fami den logani mo o wi galle na sallam ala fu won ton so wana rewbe jeenay rewbe jeenay tan gunto ay ha ebe jodduno hakke lewru taw a fami de fayande sagginaka ko baleji didi tan gonton tamaro e ndiyam tamaro e ndiyam taw sagginaka ay hunde sagginaka non banda men so wonti yo gonga haale ayo wajibu haale wala paske mbiyen ko wabulil haqqu min rabbikum kale gonga umrata to jomo wala njaramo beltanamo njidamo kursinamo e gadduno do en nam hala ko faati hadaay assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jazna wa jiran hafaq muhammad sallallahu alaihi wasallam ante sinna sharfa jazna la bin kamara sallallahu alaihi wasallam ane do mi chaanda o chaanda e kay ni mo sin ko to haali ko haala hadaay sirif ke te haala o te jama be abbi hadaay sirif martin sekiana hema mo fofan jalna mo jura mo kanga mo mo jura ko amma kam to kange atawi tan tan e mo ne jama ami peti hata e sirif sirif ha ha da itin on buti mo on juri galle dum non kam sewa en gar na sunna sunna mi no ko salatu bi jaril masjid illa fil masjid juri arna ko di jama sonato sona taw ko nder jama he taw ko on kala ngantu on faraare yantu jama o ko don taw ko juulde jama he andu ko juulde be juuldu na mabbe ko en naatani e vi awa janano nono ko vi janano naati e nder sariya sona dum ko gumbate na de vi janan ko vi janano naati e nder sariya dalilu ala e neddo arde e yimbe be dum en do kitam hada dalilu ala he tan nyagunde ina hada won non yamiraabe ndokka lawol nyagunde wala juginodo jawdi wasi ha yoga afami de dadibi eso gonga de mani hande wasi ina sellana mo ndara nyaagade ha o heba aywa huuli mananko on don ina sellana dum ko wana dum ko korido ha miskino mo ganduda awa jaado ha yetti e won ko manki dum ko wayno gumdo ma walla ko wayno hono dani wala on ina sellana dum ewa yelade wala ha heba hakke ko ina nyama nyalawmo yaha rutito hen bo dum do hono dum do so tawi ari wajibu en kalnan yimbe be gonga la ben dum en deji ko sellata hen ko sellata hen kala neddo hucciti e neddo udditi damugal nyaagungal Allah subhanahu wa ta'ala udditi namo chapandi jeedi damal basal kala guddido damal nyaagudo Allah udditi namo chapandi jeedi damal basal
bon ummaade yaha e yimbe ina wiyando ke kam haaday dum wana hunde aw sellore bangal diine l'islam sellata wodani wana non wonde wana e fami de aw tawangal men enen o don digil do wala so hunde ari tan de haare aha wana na de vi janano no haja mala na de vi janano ko hala ardi non won do yettoto aw ko so tawi ina naati e ko fotani hala wala en do kuma fama mo moje goljira lobbal wala parce que l'islam o kanum ko hunde ne ganduda ma hala ha gasi wala kala ko naati hen ko fotani naade hen so hala mun ari ha halati no foti haldirede gonga hale gonga ko Allah jeyi wala Abuja jeya goddo jiyano ko Allah jeyi non so tawi ari tan yettete aha neddo halan gonga tan goddo halan gonga gonga yone neddo ni wiya ko yo jam wiya ko wagulil haqu wala kana murra hal gonga hayso na haaji hal gonga hayso ko e dow hore ma woni wala on jaramo on beltanamo awa on jidama kadi awa on kursinamo yo Allahu lamdo bawdo wadan en pewal yo Allah fewnu en gondini mun ko Allah jey en jeya dini ko Allah jey dewal ko Allah jey enen ken tagabe ken rewobe Allah wodani men ko rewrude Allah no Allah yidil wala yarruri wala ko dum don awa alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أحباب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قدام كرسينا كدي أولم بلتنا لنياجي الله سبحانه وتعالى يا الله سبحانه وتعالى هكو ان كوران اللبا هكو ان قد بلدي مؤير بطن يا الله ودي مؤمد ان فوف بارك رعي والده يا الله لام لباول ايوا هكو ان ارتكاجي مؤي نفوجي مؤمن ايوا دعا جنة الاخرة تتيني بندرابي himbe de gonga so ari tan ko wajibu kala eh wana ko gaduri den wana mi wala minata ni kaji e vi goddo aha ko kanko nami wala kanko nami affaire sirifabe wala donc ko hala sirifagal ari so hunde ari non ko adanoki wajibu kale paske addinun nasiha dina ko labdiru bone do wabata namlaje ko foti halanede awata wonko pamla hen basa haldin wuri lani inene ga duri dum do ko adiji jogi den wala ne wiye non kon non holko addani neddo wiide juule taake so wana hadaayi hibbe ha doko torompe mawdi wala so tawi waktu yoni aywa yimbe ndariima sappeji ndariima nelaado men sallallahu alaihi wasallam wiyanno ko istawu poti watajilu wala inna tasfiyati sufuf min tamani sala fondugol sappeji ko e aywa timmingol julde jeya so tawi awa igama wadi haynafila afami de sami fukima bo hono neddo wirata don awa e julde taki so wana hadaayi arayi hen assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu jitti Allah kalnudo jettode boddo kono yettirede en julane laalu bil Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha Allah ustaz meden 69 83
salminama yidama horsinama kati a weltanama awa e halaji kaldaaji yo Allah holdin en sawab ko non tan nde wonno awa so hala ari e dingiral tan ko yimbe fuf dendi dum wala dingiral ne kadi so tawi ne uddi dum hono laani aywa na wayno aywa kon yimbe noddi hen anoddi yimbe maada non ma munya awa pamundira e mudum en eh on saabi iznillahi ta'ala sona dingira ne kewi ande enen ko en jogi dingira ha hewi kadu jinde e yewtere kon non ina ni jeewi ona ay wonde so tawi yimbe jillondirani hen tan aywa heddo en tan ko darsuji insha Allah dum wadi awa galdo dingira non ahbab muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam e wadi kalaade mudum kalaade de awa so neddo mi tan iyangal bo dum wadi yimbe nodditi ma hen joni ha ngoni temedere awa e no gas bawlo ewa non so na dum dingira non ton badi temedde chapande ti jeegom neddo ina padi tan awa ha yimbe ngara kala hen kon non so tawi a yingal do joni yimbe na ngari hen tan ko kawriti hen jon jon tan gandondira ewa ya magaji hay aqidaji mun non wana gotum bele ina pota famondirde ballondira non ko munyal tan wala ko munondirgol wala bangeji fu non iwrata on sa mbawa jillondirde de wonno ko gotum sa yene de notondira de do dingira ko enen gon gotum en jidi yumo e bab demgal gotal wala e wajjo non moni fu wondo on ko woni mudum ko fewani on wiandani kala e modoni na hebane so na jomdi do gabri do ne la sallallahu alaihi wasallam wala non fu don torompilo buri mojjudo e torompilo fu non ko dutti todo non ko ballondiral tan e pabondiral e munyondiral wala haali dum do tan yaltu bo anam non dum tan ko haajiri wala ko gonga dingiral fu kat ni jogi awa nyaawodi jogi nanobe fotbe nanude hunde be potani nanude hunde fu kadi na wala datti wata o joji kewde hanu fe dum ne kadi aba awadam premier attention biya jomuna ha andu ko ni chairman amlaw gongul kon yura mon nyaagam do on dal do e cherno ja salim tamu e so tawi alan do en ne kadi mi arti man da so tawi yalti li do ma ra wala arti no mi salimu so tawi alan do tan o wada mi sin mi jokke yo tarme den gude no moji aha jom jawdi hani ko nafgudi wasa nangitaade jawkal mudum wona bakhil kon non kadi a fami de yimbe ummaade biya kanu men ko sirifaabe jaha ina biya yimbe gadde dum don adaki wala dum ko sakiti kono adaki do yo wattana hakkille rene ande aha jomun waawi de jogani dum dalilu wala patte kanu ma fami de awa iwi ko na sallam gadde ma wala batti iwi ko maani gadde ala dum adaki dum jiya kay l'islam agal hay nokku jomun wawa wiide ina jogi dalilu e dow mudum so wana taw ko yande tan jangune na hada forsuut neddo tette jawdi mun na hada wala so tawi non na jodi man neddo adani man nafaqa hokkima hokkirima sabu Allah khalas mbiada ko ya nyaami en cakkoda he kono yaade wi rok mbiya dokkam nabi sallam na jotono a fami de do madina do ha hakke hono foti balde tawa sagginaaji kono yahata o soro yimbe mo wi hokkam mo yahanno ay o jette wutte mo ko wada jukunde o nyamlo hunde ha taw sahabaabe non don tinani wala hon den don gede fuuna wada kono non o wiata yimbe dokki kam te ko hore julbe mo ardi dum ay so wi hayre yo wontu kangi wonta kono munye dow dum don mudeji ha batti neddo jiide ne laado ummona yahana wi andokke kam hada hoto gongu ha lukum en fama moy moje golli tiral lobbal donc le do gede ko gede kan de watti saganté non wi'e juule taaki so wana hada e hokka akulli ma ya Allah abe wa wi'e dum jogani dum dalilu wonde kay a fami de awa yone da du hada e wi'ama non yentindo kay yen nafbu
voilà voilà yen naf voilà lo ko min baama mo mojo gol tira lomban parce que nafa gamma elen gandi masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu hab wallahu yudaa'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un 'alim ay nafku de kayina moji eh alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi e ben don nafgobe e lawul Allah de yunta hen kadi ko wayno a fami de nyimoje ma wallo hono len don gede wala donc nafgul hayno moji wi'a ko nafqi hayla chakode moji dum don ina yamira yeru munen ne kay halama jumradu wi masalul ladina yeru ben don yunfiquna nafgobe am walhum jawdele munen fi sabilillahi lawul al kamasali habatin be bay hono no hono no abbere awande doyannam ambata sab'a sanabil ndi fudi afami de nde wadi hakke chammeje jeedidi wala chalti jeedidi fi kulli sumbulatin kala hen sammere inay mudum mi'atu habatin hakke temedere afami de abbere nan te Allah subhanahu wa ta'ala o kadi ina sawana wallahu yudaa'ifu liman yasha'u musawana wal muhaji sawanda wallahu wasi'un 'alim Allah subhanahu wa ta'ala o ko jaaji a fami de dokke mudum de alim te ko gandu hunde fuf no fodata yaarude wala nafda mbudu ngu wale a fami de aywa sapo sapo di mbade chapan di jeedi de mbade temedi jeedi dum fama mo mojo goltira lobbal ngabli ko adi an yaati yende arasa yawmun nyalawma la bayun fihi wala khullatun wala shafa'atun eh tiabi ah batte odo ne hette odo dan ali acce taw ardane e ko ina nawadum ko ina nafadum ko ala wala shafa'atun wodi nani kefero nyande hen kanum afami de tefanede tefore no wodi tefore no wodi jango yawmal qiyamati malaikaji na tefa ha nelabe na tefa ha tiavi waliyabe na tefa ha aywa qur'ana o do hore mudum ina tefa tiavi wala kono non de do tefoje fu e hewde ay hunde hen nafata kefero ne kefero tefanta ke nyande wala kefero ala do nyande hen tefore wal kafiruna hono heferbe non yeddube Allah hum zalimuna ko be do gon ton dum woni mushrik rendidnobe Allah be wala dum non banda men don haani wattene da hakkille rene ande ko non neddo a fami de daro wi'e yimbe gaddi hada yol hada yuli huli hada ko aduno hada ah do yanam ko arani henni wala dum kay ko ganduda fami de sallata hay haldi dum aw e der miside parce que la hunude a fami de majjere ma walla yeyde e miside ina hada a hollo neddo ardo do ne wiyaso tawi hada e hokkaka julata ha ko habbondiri dum holi hada e ni wona ay wat neda hakkille rene ande jon non yamirama gam neddo yo mo wala paske jomira tiddu towdo mu yeme deftere makko de ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun wal kafiruna humu zalimun wala ehe modon gongdimbe Allah badi Allah goto cedi wonde nelaado sallallahu alaihi wasallam ko nelaado Allah ha anfiqu nafdi mimma razaqnakum ku min garzgini mun ko min qabli ko adi ah ko adinda arata min qabli an yaatiya ko adinda arata yawmun nyalawma la bay'un fihi jeegu ala on nyalawma dum on nyalawma darangal e jeegu ala nyande hende nyande hen su tay ayi o do nyalawm ha sai yimbe ci kala ko sulbe do be wona sulbe ko lefte Allah woni ko mawne mabbe nyande hen wona hala jeegu donc ko adi o do nyalawma wi'a ko hewne do nafdu ko Allah hukuma ko nafqu hen wala wallu miskine wala wallu hoddi wallu julbe wala mimma razaqnakum
min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun tayla galalatun de wala wala yana da latun wala wana o ina yana o wana o ina hedana o wana o ina inafo keferu nyenen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dental men dental ahbab muhammad rasulullah ni bin ala sallallahu alaihi wasallam kun chalmina mun jura maka don ya gamu tuwa ne tamu ko sher abuja bab abuja asal na jura ma ya gamu tuwa on el damu tuwa den nangal den tangal salmina den nangal ahbabur rasul salmina ma jura on ya gamu tuwa ne damu tuwa sher abuja hajundi nam dam dede ni mi jokudi an jaf da nan min ne kadi wonan ne ngona andu biso tay min ngari han min ngona tan koy nam dat non misal mi mo mi juri yaaki mo do ha jom nam dangal ay bal nan yimbe na hani watene da hakille rene ande bandame so gongari kalen hala ba ha wi cer hakke ngandu ne ko sei ga ha yiti ma do yan nam futi halet pourquoi ne do wi julta ki sona hada e hokke hada e awa arani e bangal islam agal yo ne do arina nanga yimbe hada e dum arani ton ala futu njeta dum ndoke gam hada e batte ko bi mani abada lokume fama mo mo je gol tiral lobban a won jaramu on beltanama odon jida odon korsina yo Allah hukumin famde aywa gonga e nangude gonga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wana na de vi janono de anono ko vi janono nati islamaga wala ko fotal non so arisu dawe njie ndeji a dum don de kadi fewaade wala kala go neddo teddi go kay wana yaadi ina yirlo yimbe ne biya gaddi gaddi komi teddudo sa teddudo hokku yimbe on biirta yo yimbe dot battena killaje e fiya wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh 0062 ayilama hosna makada de weltana enen kam ko yewzu tangon den sa wi cerno gay awadum gay min horam mi dejan mi deje paske min wana cernat mi wana cernat mon hay almut wala stay non ko eden jewta da serem be be arde e wadum kay dem bayi o tuti so serem be ngari ko tawi no hawri fu e wa tabiti na ko tawi awrani fu be ndiba wala ko dum don won don e su jeer na galadi hakkuni men gay ko an jetta do an won cem awa jarama wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh en jitti Allah kan do jetto do baddo hono yittire den juulo ne la Muhammad sallallahu alaihi wasallam nim biya yo Allah andi men ko en ganda no yo sifti nen ko gondo den yo hukku en gandal na foole o do aduna e laharatu tindi den 0062 ma sha Allah ko kala do en nam ko awa edem biya tan yallo hukku en andu de ko nafta en o aduna e laharatu tindi den hono o do ay dum bi da do en nam tellima o اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا كوغون كاي ولو اي اوتيلي كو عرفه سكت حج نلا صلى الله عليه وسلم ولا نلا صلى الله عليه وسلم ونامني موي حال بلغت بلي مي يتيني بي مو ايتيني وي حال بلغت بلي مي يتيني بي مو ايتيني وي حال بلغت بلي مي يتيني بي مو ايتيني وي او yo yittin tawadu mutawaba wala jumra teddu towdo holli akmaltu wa atmamtu wa raditu yittima hippi mi welama yittima te hippi mi welama e odo nyalawma hande hijore saket nelado sallallahu alaihi wasallam ina hawre arfa nyande aljuma wala wala itande
e fergo nogas e tati ndungu wala fergo jiddin wiide e wa dubi sappo nelal moko ina hauri e nogas e tati ndungu dubi moko na kauri dubi chapandi jego mi dubi tati wa ukarir mi rutitodo fergo ina hauri e dubi sappo nelal moko na hauri e nogas e tati ndungu dubi moko ina kauri e chapande jeegom e dubi tati e hijjore moko sakitere nde o hijji ina hawre aljuma ko nyade arfa wonno hibbi yettima hibbi te Allah wi welama dum no wodi bo jonnon aywa ko jokkuda hengo video mo anduno ko arata nela du kanu manda ko arata mais seulement o wi meden taraktukum alal baydaa mi acci monen daneri tal wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ewa aidama hor sinama kata weltanama e hol ayati garde cagal mudum jamiri hunde ma walla wakadi hunde ona taw ko wayno iza jaa nasrullah den reti telli ko cagal dum do ko wana dum ko ewa ayari don yamiri hunde ma walla hadi hunde wuli on ay feñinam men ngal adam men dum wala ne mi ngandi ko cagal dum do awa gasi timmi hanti ko der hen tan gollete ko hen tan gollete non yo Allah hukumi fama mo mojo tan e gollitira lobbal ko yimbe jidi wiide ina dalli noro ngadda hunde wonde ko wawa wonde hadisaji non don non man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd non don man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd non don man ahdasa kala kisditindo ay kala kisditindo man ahdasa fi amrina hadha kala kisditindo hunde watti e fiya ko amen odo dum on dine odo fo huwa rad ko ko rutta e jom Allah la en haaju ay waman amila kala golludo amalan golla laysa alayhi amruna ngal min gollaano fo huwa rad ngal don ko ko rutta ay dum non holno neddo addirta don hunde awa wi'a ina feññina awa ina wi'a dum do ko Allah rewrete ko daani do ma wattane hakkille no feewi de il faut yimbe paama do en nam ha paama wana pindo fuf tan adda hunde hono no jiruden hande yimbe jodo ne do ummo tan hande wi hande ko salatu o do yatte kaza hande ko de do julde watte kaza dum do ko faayida dum do kashtari modon dum ala e dine wana ne don fina don hokka yimbe kashtari taw ko yo ndewru Allah aha nelado nelda ko ha nyimtine jomun gayni golle mun yehi hanti wodani men enen ko nyemtindemu eyo wodani men lukum men fama mo mojjo goltiral lobbal dum do ko bangal julde de nafilaji mudu ko na dum so nangi nge afami de aywa jibi mbudu saande mutata ma walla saande fudata nafila ala don nafila ala don e dege dari e hore nange hore ko ukarir so tawi nange jibi mbudu ndi fudata nange jibi mbudu ndi mutata nange darima e hore wiya ko wata njule don wata kati afami de ubbe on sa amaybe modo wala ay kadoje denu bay wala dum do ko bangal afami de julde de ko wala dum ko heddi ko kadi fuf tawoyta afami de ko ko farlano ko jogi nafilaji mu dum ko wayno jakka kanu wada ma farilla sada ko nafila afami de jakka ko gatti mudum en pawama lewru korka horde dum awa horde afami de gatti de gatti tan don de horata gatti tan don ah
korka alana on biɗo no hoore hitande. Sa yiɗi noon mbaɗa korka Daoud, kora hannde taƴa janngo. Kono lewru muman kosoke lewru korka ndu wonndu parla ɗen, voilà. Eyyi e ñal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam horanno ɗi, ko wayno yontere fuu balɗe ɗiɗi, lewru fuu balɗe tati, a yamu biid, voilà, sappo e ɗiɗi, sappo e tati, sappo e joyyi, voilà. So lewru yoni ɗum, ɗum woni balɗe tati ɗe. E lokku men faama mo e moƴƴo gollitiral lobbal. Awa jarama, a weltanama, a yiɗama, a horsinama, ko ɗum ɗo woni a faami ɗi naafilaji ɗi e gatte ɗe. Kona ɗum ko neɗɗo finata wiya hande ko kaza juulete, ko kulol lawuji kaza a faami de jangete, ɗum adaki, ɗum adaki, anda to ɓe itti ɗum ɗon. Voilà, ɗum ɗon aɗa wawi namnade kamɓe a faami de awa sufiya en ɓe ɓe gaddanma ɗum ɗon. Voilà, pinɗo fuf tan so woni ceerno filko filkol muɗum, awa mawnino kurus muɗum, eywa ina fawa yimɓe, juulire ndani, juulire ndani, mi anda bomo joomum pompi. Sa fe ɗeɗo gueɗe il faut ɗe jiftane yimɓe meɗen ɓe laaɓane deedi, ɓe ganda hoko woni diine sahiha celluɗo o e holko ala hen. Ko woni hen ko nangue ha tiiɗo gollitire, ko ala hen ko joƴƴineɗa, yimɓe mbasa tampinede. Allah fawani e yimɓe, so wona ko mbawi. Voilà, a jarama, a weltanama. 00 yallah hokku men faama mum e moƴƴo gollitiral lobbal. Nelaɗo nellira ko ha ñentine. Joni noon sallifana, sa yiɗi cakkana ɗum darɗe ɗiɗi ma darɗe nayyi. So tawi a faami de a silmini, sa yiɗi pawa hen darɗe ɗiɗi ma darɗe nayyi, ɗiɗɗiɗi noon watte naafila. Ala sara, sa yiɗi cakkana ɗum darɗe ɗiɗi, kono noon fawetaki. Ayi, ko eɗen kolle jaga ko stop woni e golleji ɗi, a fawata hakkunde muɗum ɗon e futuro naafila ala ɗon. So futuro yoni, nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so tawi nodinama gasi, o wi sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib liman yasha'u. Juule ko adi eywa futuro, juule ko adi futuro, wonande on kaƴƴo. Voilà, donc ɗon sahabaɓe mbi kamɓe eɓe garanno so noddinama gasi, ɓe cakka ɓe cakkata, sakkoɓe ɓe pelata ɓe cakkani ɓe, ɓe cakkani ɓe pelata sakkuɓe ɓe. Mais enen hande machallah nde wonno wiyama ala sara e futuro naafila ala ɗon. So futuro kesi noddinama, kan ɗon haala ɓenni hanti futuro yoni, ko hakkunde futuro mbiyaɗa e ala sara. Voilà, yallah kumen faama mum e moƴƴo gollitiral lobbal. Gueƴe sa yiɗi cakkana ɗum, sa yiɗi pawana ɗum, darɗe jamma sa hejjitima, sa yiɗi a faami de, mbaɗa sappo e tati ɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗannoɗe ma, walla sappo e goho. Ɗum ko farilla e dow nelaɗo enen, ko naafila wonande meɗen, ko teddungal kadi manngal. Omo juulanno darɗiɗi o silmina, o juula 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 darɗiɗi o silmina, o waɗa safa, o waɗa witiri, wona sappo e tati. Omo waɗanno darɗiɗi o silmina, o waɗa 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 safa e witiri, wona sappo e goho. Yimɓe no kaani faamde ɗo no feewi. Wona ceerno pinɗo fuu tan fewna hunde wiya aywa ngare ɗum ɗo. Ɗum ɗon ko pompade annabaɓe ɓe, ma walla bon pompade joomiraɗo, par ce que ko joomiraɗo yamiranno. Ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗanno yimɓe ñemtina. Ibo so neɗɗo wonti arde hanti ne yamira hoore mum, no holla yimɓe ne wiya mbaɗe ɗum ɗo, mbaɗe ɗum ɗo. Ha, julde eyo, julde ɗum no fotata waɗirede hollama ha gasi. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam farlama julde nde, o farla julde nde ko dow dowel dow, wona hay leydi he. O tellodi hen gila no wonno capanɗe joyyi, ina usse ha heddi joyyi. Sallifana ala sara, futuro gueƴe fajiri. Voilà, ko wona julde nde ko naafila muɗum. Julde nde nde farla nde ne haalani ɗon tan, Jibril alayhi salam ar holli nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no juldete ha gasi. Waro julni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam darɗi ɗiɗi, sallifana
de nange soppite hoore o ari o julni on alasarande yambe lu fote darnde waro o julni on futuro ne nange muti nde safa ko wirni o julni on a geje nde fajiri seki o julni on fajiri jango e mudum o ari nde o julno mo alasarande ndara yonde yonani o julni mo don sallifana ndeyi ha mbelu sowi hakke laabi didi nange na laabti suwa soyidude o julni mo alasara ndeyi ha nange muti safago suwa wirnade o julni mo afami de futuro ndeyi ha tatabal jamma o julni mo afami de geje ndeyi ha fajiri seki ha laabti nange suwa fudde o julni mo awa hono subaka o yumo salli jul baina ha bainil waqtaini jul hakundi do waqtuji wala waqtuji di ndari do nelado men sallallahu alaihi wasallam juli dar lidi di paske kanko jibril alaihi salam ko dar lidi o julno nelado sallallahu alaihi wasallam jotti addi dar lidi woni darde nay sallifana o juli dar lidi ala sarade jibril julno mo de o fawi hen dar lidi woni ala sara woni darde nay o juli dar lidi futuro de jibril alaihi salam julno mo de o fawi hen darnde wotere o wi inna allaha witrun yuhibbul witra jomira teddu towdo ko teldudo mo yidi ko teldi o teldi niri nyalawmo onde do darnde o juli geje darde didi o fawi hen darde didi woni darde nay o wadi safa e witri safa darde didi o watti hen wotere woni witri o inna allaha witrun yuhibbul witra Allah ina yidi ko teldi o teldi niri julde jamma de wotere dedo hono safa e witri o aw kaajo yo jul wala jul non goddo namni ewa Abdullah ibn Umar o wi mo safa e witri kam ko sunna ne ko farilla o ina laado wadi min badi o yala namni mi ko sawi ko sunna ma so farilla o ina laado wadi min badi eyi no mbiɗa ni wonde mbiɗa wonde o timmini eyi min mbaɗa nana wonde yimɓeɓe ene mbiya ɗum ɗo ɗum yaari ko bange wonande mana ganduɗa mon juulu al yawmu akmaltu lakum dinukum ko warko moɗon timmi farillaji mum juulu waktuji joyi ɗi timmi wonande mana ganduɗa horma hajju mon ko hajjatul wadayi hajju o timmi hande ko harka balle cellip manana lewru balle cafantar ɗum ko farlay moɗon timmi wonande ey dal dennangal jokɗo ko wonno e islam ɗum noon ko ɗeɗon gueɗe ñawoɗeɗon islam ko ɗeɗon goni timmi wo amma goɗɗum so tawi on jiiɗi ɓeydude nafillaji hoɗon mbawi ɓeydude so tawi on jiiɗi wadde goɗɗum ko mana ganduɗa hono ko jogui asli muɗum e nder diine hoɗon mbawi wadde ɗum eyi ɗon kadi ba ɗiɗi kadi wonande mana gana pammina kam ɗum ma walla ala ha kantine kako diine timmi tan dimmi eyyi so tawi noon woni kadi diine timmi tan timmi on ñalawma timmi hay qiyas wonande wawa aroyde hay qiyas wawa aroyde kadi caggal ɗum noon kadi ɓeɗa namdi wonande mbaɗa nana kadi yimɓe ne mbiya caggal oɗo aya won ayeje goɗɗe jippiɗe e puis ayeje goɗɗe ɗe ɗe kalan ko haala ñawore eyyi ɗum noon wadde sa ari tan inchallahu taala teronoɗani hen eyyi ayaji goɗɗe on jippiɗe e puis ayaji ƴeewi wonande kalan haala ñawore sinno diine o timmino comme ɗon kadi eyyi beele ayaji goɗɗe e ni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu eyyi dendi an wiyata yiɗama ositama a salinama kadi laaw gongol a juurama aminani namdal ngal mbiɗa ko ajutul wadayi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi wonde o timmini wonande diine moɗon hande mi timmini diine moɗon kadi mi welama komi timmini kadi mi welama wonande islam wona diine sam mi yejirani elle ko noon mbirɗa pulaar min mbawa haalde arabo kam eyi kono pulaar kam ene wawa bo joni noon eywa kanko ko yamirano ko waɗi golle ɗe o hokkano ɗe o golli gayni wala enenne golle meɗen dogata ko e dow golle mokko ɗe ko kanko ñemtinten
nelaado ne lira ko ha nyemtina wala jon non affaire ko aroyta e der yimbe awo ko nyaawete e der yimbe dum don ko wadanno ko wadi ko aroyta kay dum hankati nam ko Allah andi non kono kala ko wawi arde e saande adi de fotobe nyaawdi dum be non don nyimtino dum be non don jogitibe qur'ana be non don jogitibe hadis be non don jogibe pewal nelaado sallam be non don jogibe pewal fewrunobe pewal nelaado sallallahu alaihi wasallam jogibe qur'ana e hadis nan do ko tombe jettoyde wala dum non awa do yannam ko ma neddo ndara ndartindo anda ko woni muɗum ko hoko woni ko diine l'islam ko maha ko fewna ha gasi wala ko ari ko hiɓɓinde jikkuji lobbi o hiɓɓini ha gasi o holli meɗen ha laaɓi ha wi cer wi kanko wayno e annabaɓe ɓennuɓe ko hono no maɗo suudu ha hawri yonna ha yooɗi tufere wotere acca ɗon garɗo wisiti nokku o fu yo e ndimadi de feewi so ƴeewi banggal tufere nde wiya so ndeɗo tufere waɗanoma ɗo o wi ko kanko won tufere nde voilà ɗum noon awa banggal aywa ko aroyta luure muɗum kala nde luural ari ɗaadi nan ɗon noon ɗaadi o non ɗon no anndi no ñaawirta voilà hay hunde accaka e ndeɗo qur'anare so wona windama yahud goto meydi arde julɗo goto o wi onon mbiɗon awa qur'ana o hay hunde waɗaka hen hay hunde accaka so wonana winda hen wi ey wi hono footi ewa sac e farine waɗata mburuji wi ɗum kay jehen to aywa piyowo mburu joni o haalna men no footi ɓe jeeyi to piyowo mburu ɓe mbi hono footi sac farine waɗata e mburu o wi ko kasa voilà tiyaabi kala ñawore wawde arde sa yettima gaadi tan ñawan ha laaɓa ha wiya ceer assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Abou dendi a salminama jurama ñagam duwaw ala taw ko ceernagal kay foof ko an hettini an heete ceernagal ngal an heete mungu waɗi mino ñata haallo haala 63 kay ko hettimi ko tan 63 o ko hettimi ko tan o 63 ne hettimi ko heewi 63 hoore mum hettimi ko heewi eyyi ɗum noon wadde ko an heede kan ɗiɗi foof banggue manggu ngu e banggue ceernagal ngal foof wadde ko ɗum an hetti hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eyyi ceerno Abou salminama ha jumde koye manggu ɗum ɗum noon mi salminima mi juurima ñajumdu o mbaɗ nana onon seeranɓe ɓe hoɗon kaala oɗon mbiya wonande nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hajju makko manda ko hajjatul wada e mbiɗon manda ko holɗum eyyi hajjatul wada e mi sikku hajju mbayniku eyyi o noon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ayani jipe makko ayo mi jirino mbiyan ɗum moni eyyi alyawmu akmaltu lakum dinakum alyawmu akmaltu lakum dinakum eyyi joni on aya eyyi mbiɗon on aya wonande maɗa gano ari wi ko timmini dendagal alhaalullaji dendagal diine timmi ala foof ko ara caggal wonande e oɗon aya et puis en jiiye qiyas ñawore qiyas ñawore qiyas nde ari caggal wonande oɗo aya oɗo aya ñawore qiyas ali beele ɓaade diine timmi nelaɗo kadi ne anduno ɗum ɗo foof koko aroyta diine timmi wasde wadde maɗa ganduɗa hoore ma wasde waɗoyde luural e ko aroyta o ñawana en tan o wiyan aha koy so tawi wonande maɗa ganduɗa hoore ma ta garowo o ta kaja ma aroy hunde ma aroy ma on lurdu ɗum ɗo joni so tawi on lurdi ɗum ɗo ñawire dani o haalana en foof kala ñawore fonde arde eɗen gandi omo andi ɗum Allah ne andinima ɗum eyyi joni kala ɓaade ñawore fonde aroyde caggal makko hoto leñol makko ngol lurodirde o ñawana en ɗum tan ha fewa o wiyan maɗa gan so tawi en gaaruyi jarani keɗen ƴeewa heɗen mbaɗa qiyas hen eɗen mbaɗa maɗa ganduɗa hono ñawoji go tan mbeɗen ƴeewa ñawore wonde qiyas eyyi taw enen koyemen heɗen mbawi ñawde ɗum koyemen beele maɗa ganduɗa hoore ma kanko ɓaade diino timmi joni mbeɗa namdi wadde holko sababu wadde qiyas o assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ahbab Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enen de ɗeɗo namde duttiti e meɗen gayete mataw jomum koye dimiral he wonno kon noon ayo wi o yaltinama joni noon
yawa inani ko yewti bandirabe julbe yettibe aywa juma ina juule yimbe na ngari julde wiye juule taake so wana hadaye hibbi ha yimbe njodo batti dum ha kaaba danya bawa defi de wiye kanum ina yoba nde fudda juulede banda men dum do feewi mbiyon kadi wata haale seneddo haali wiye a faami de naati haqqi a faami de aywa joomunen ngurdam mun ah joomunen est ce Allah ne yamiri be be ngurdu non juma neddo ara juulde juma acca golle mudum wada ko Allah yamiri dum ara juulde juma yetto tawa a faami de juma wiye ha juma juuletaaki so wona hada yobe moji taw ko lomtiɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam al ulama warasatul anbiya nelaɓe hay goto hen meeɗa namnade jobdi eyi hay goto hen meeɗa namnade jobdi duttoɗen e qur'ana Nuhu namnaki ɓe jobdi Hud namnaki ɓe jobdi Salihu namnaki ɓe jobdi Ibrahima alayhi salam namnaki jobdi Su'aibu namnaki jobdi temet tato e sappo e tato nelaɓe ɓe keri de Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi voilà woten jawte voilà ko jamira ɗon ko gaari ɗum ɗon ko kat ɗon ko gacce voilà ɗon ko keri Allah eyyi voilà taqrabu ha wata ɓallude ɗum e wiide oɗon jawta eyyi gacce wiide oɗon gondu e joom cuuɗi moɗon suwa ko jamma ma walla ko ñalawma tawa ɗon ufni ha ngayi noon awa hono ko ufni ɗon ko itikaf moɗon o kazalika ko hono dani yubayyinullahu wonno Allahu subhanahu wa ta'ala o feññinirta ayatihi jamiroje muɗum ɗe e kaɗoje muɗum ɗe linnasi wonande yimɓe honon o feññiniri eywa oɗo fiyaku dani la'allahum bele kamɓe yettaquna eɓe ndento eyyi ndento ko woni hen gofol voilà ɗum ɗo telli ko e yoga e sahabaɓe eyyi wiyama bom ko Aliyu bun Abu Talib radiallahu anhu kanumi Ammar bun Yasir eyyi eɓe gonanno e itikaf caggal muɗum ɓe jaaha ɓe aywa e galleji mabɓe ɓe ga ɓufto ɓe garta kadi aywa e itikaf e wiya aha oto mbaɗi noon voilà ko ma gayi noon itikaf o sa naati itikaf hanti ko ma jalta voilà lukumin fama mum moƴƴo gollitiral lobbal voilà joni noon jomiraɗo teddu towɗo oyi wala ta kulu wata ñaame an wala kum jawɗele moɗon bayna kum hakkunde moɗon bilbaɗil mere mere ha wata ñaame jawɗele moɗon hakkunde moɗon mere mere eyyi sakanteno oɗon ƴetta hen kadi awa oɗon jaaha oɗon jeenoya oɗon mbaata e dow fenade a oɗon duña ɗum ɗon awa wata mbaɗe noon voilà ko tulluɓiha ilal hukkami li takulu fariqan minna amwali nnasi bil ismi wa antum ta'lamun taw ɗon gandi voilà wata mbaɗe noon voilà yaade a faami de wujjama walla a faami de aywa e hodo hodo e jamfa hakkunde moɗon e watore fenade awa ha ƴetta jawdi janandi ñaama ɗum ɗon ne wata mbaɗe noon voilà eyyi yaaha faami de yenaɗa hen nam beele ma heeɓ gonga fiila oɗa e ɗemgal awa ɗum ɗon wata mbaɗi hoɗo hoɗo e jamfa hakkunde moɗon voilà machallah no wayno ko ɗum tan woni ko ɗeɗo ayaji awa ɗiɗi ɗe o dusitani meɗen ɗo en nam eywa machallah yo Allah hokkumin famamu e moƴƴo gollitira lobbal hokka men kadi ñallude e jaam ti haalde ko potani haalde voilà ko wayno admi en ko ɓen ɗon kaani addude aywa ko wayno ojoji ɗum kanko gonga donc kala ko neɗɗo yiiɗi addude e banggal aywa ojo no wawi hokkude ɓen ɗon voilà admi dental ɓen ɗon neɗɗo weeɗaɓe so tawi ɓe jiino footi ɓe mbaɗa hen so ɓe jii fotani mbasa wadde hen kono noon ko awa waɗan jomuno averti a haalnan ɗum taw voilà kono noon an joji tan aɗa yaltina yimɓe tan aɗa yaltina
90 47 de masha Allah eh so tay ko an woni admi dental ngal ma so an woni responsable magal kay sa yadi non tan awu ma dan kati awu metim be jalta wala so tay yadi yim min dilundira do en nam tan awa awada na virtisma ma no di jomun lesa halani dum ma hali dingiral henana wala dum buri awa hali tan yalti taw ko ano wanno kala kala de wono banno de awa yimbe gari nati non noddi yim no di yimbe on jabbuto dum ay lokum faama mo mojjo gol tiral lobbal e wawde mun dirde masha Allah e 69 83 adi do en nam ojo awa ina hala na meden aywa vraiment aywa nyaawoje de wonno qur'aano ko nyaawoje ngoni hen koy ne yamina holla meden ko benina holla men ko arata na holla men ko wona na holla men ko neddo fotata wadde aywa tawoyo ko mojjina holla gadi ko fotata accude hisa na holla meden ko neddo wadata aha dum don kati ko basi woni hen worodde aduna e lahara bo hono do gedi fofi nani hen wala dum non ewa nawayno addani meden do en nam o do o jo masha Allahu en kate combien ewa 00 de masha Allah ewa wonko jangtani meden do en nam iyo ko jangtani meden do ko affaire hono itikaf e itikaf woni bal sappo sakket aywa e de ganduda awa yimbe no ba itikaf churo e der misiddaji tan e wongona hen hakke balde sappo de wala jon non awa so tayino be badino itikaf e holno be badanno hen caggal mudum be kala daga itikaf sawadi awa suroto gawi da wala rendo e jom suudu maado wala onko aywa won wadanno bi itikaf njaha ndindo e der jom cuudi munen e ufto ngarta biyano na aha wadan badi non wala dum woni dum don hada jaga itikaf ko dum ne kadi nyaawore mudum kadi ko bangi wala yallo ko men faama mo mojjo gollitiral lobbal woni ko jomira teddo tawdo wi wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid wata biye wodon cuccundira e jumcuudi modon en taw onon wodon badi itikaf e der misiddaji wala yi wata badi non ha tilka hududullah dum do ko keri Allah di wadi ha dutti widawa ina yaha ina rindo e jom suudu mudum arta kadi taw ko itikaf woni aha dum don gacce dum don widawa don bada dum don ha gaynon itikaf modon wala sa gayni itikaf ma masha Allah ka gacce ta do jom suudu ma do so wala so tawi awa kadi ko fotata kadi jonyaade ga mudum ko wayno so tawi lewru en masha Allah ma walla woni jijam bisngu en wala woni ko jomira teddu tawdo wi wala tubashiruhun wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jallu babuyen wa Allah jokku balde ma mo'ina battane ma jokka balde kati e wa kala juldo mo'ina battane mudum e dido halaji labtudi aywa nganduda aywa poddi wattane da hakille gollitirede masha Allah wala jon non ko hono dani aywa bibbe adama ka en tan ko tinno dirde ay parce que mbiyaden ko walta kun minkum ummatun yaduna ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa la to e modon dem roobe ko mojji ay aha haloobe ko boni wala dum non awa ina hani tawede kay awa neddo kay so tawi a fami de woni jamiro ko mojji kado ko boni ewa onsa wana amnete kai so tayo wana amna ma masha Allah hake kwa andi kwa deo kudungo ni kwa halat haa wia kufas alu ala zikri inkuntum la talamu namno de andupe so tayo onganda donko so tayo netu wia mwata namno andi dum halamu na hevi
e loku men fama mo modjo goltira lobbal ne do kay namno do hono joni no do joni haldi dani e wonde a fami de kanko e bammo ko be ngari e wado be ngari do e wobe tay wi a julel juletaake so wana hadaye hib bo hakku e wa ustaz zakariya ajidama hursinama kati ya beltanam sallallahu alaihi wasallam mo ganduda be ngaram be namnomo so be namni momo Allah wi mo wi dani ma walla o wi e be pay namnade ma haa yasalunaka e pay namnade ma anil khamri ga dolo wal maisiri wala o halne non ko wiata hen wala yasalunaka e pay namnade ma ani shaharil ay wa haram tiawi kala ko be pay namnade mo kanko tawto ko haldam e be namno mo hunde gado wi be nja haande be ngara wala o jabtobe e be namno mo hunde kadi tan o dejja ha Allah subhanahu wa ta'ala o andina mo kadi ko halal ha wayasalunaka nan don ha hewi anil mahid qul huwa azan fa atazilu an-nisaa fil mahid wala hono de do gede kanko kay kam awa ko go udditani mo non kala ko bawda a fami de namnade mo tawata ko halna mo no fotata wi gila aran wala ma walla jomun hala tan wiya wi dani ma walla jomun a fami de ha hunde faldo en nam tan ayetello e mok donc qiyas ko do mokko do jettete aha qiyas ko do mokko do jettete wala gila wi ali ibn abi talib wa nyaaw hakkunde yimbi dido so wana ketti dabe dido fu ali wi meeda andude e nyaawde hakkunde yimbi dido gila den wala dum non ha hande ko don tan yahat qiyas non jettete de ko ton wala ko e fewnobe pewal nelaado sallallahu alaihi wasallam kono wana sirindibe nelaado sallallahu alaihi wasallam dine du yono jettu e giyase munen wala do kadi wattane hakille rene ande aha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh cherno abu wiima ko ba konno ko jah ko de dindi a salminam juraw mara faaman nam dalam gal dimi wadde giyas nyaawor giyas de nelaado kami wiyani wadi giyas giyas kay addi dum ko andude dendi mana ngam da horma ngiinde do nyaawore e nde jolaani e tan ila Allah sallallahu alaihi wasallam be nyaawrini ndani e be bi badirende ndani be dendi be jeewi holno do foti yaawru be jaari nde don nyaawore be nyaawinti ko den nyaawore bi min belende don nyaawore qiyasnde nelaado nde ari ko caggal nelaado mala nde arani caggal nelaado e so tawi nde ari ko saggal nelaado bele an ada jabi nyaawor qiyas ma Allah jabani nyaawor qiyas e ha joni cerno Abu Ba asalna ma jura wa nyaaga mo tuwa on el damu duwa e minani qisama 63 kadi mi fami e wi hono nelaado wada min kay moji mi fami ri kom non nelaado wada ni e joni minene bara namdi namdal gotal namdal gal non gal fay koy dum do tan ko fayi koy bangé nyaawore e nyaawore nde biiten qiyasnde nde biiten qiyasnde nde don mbere wonande nelaado wadi non ma Allah wadaninte nyaawore qiyas mbere nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wadi dum mbi a joon so wi non kay gasi mbaden juma garo mi juma goddo de yita ka taw yewto ni bi jeewbe tawi Allah ko daani ko hedde ko wonno ko minen fu min tawtoy wala do addani min tawtude mo min ko amen gonde min tawtimo wala 63 e wa hande su tawi neddo a fami de ina wala ko ne laado wadanno ko sunni anki so neddo acci ko ne laado wadanno kam yaltini hore mo wala jarama weltanama yidama horsinam min kam gudum do woni ko jimi awaye ko mi do jaboma ko kala do en nam ko kono mi dandi gam fuf kam yidi ko wonde sunna kala juldo kay yidi ko wonde sunni anki hay juldo goto kay yida wasde wonde sunni anki joni non ko golle mun jaldinta o yewo wittoy o tay ne laado wadani hadar ne laado wadani asrul juma ne laado wadani wazifa o acci o natti wadde o tay ne laado ko gabdo o jungo mudum o wati gabdude yono mi noddimo timbimo en anjer ada gabdanno ada weltinanno juudima wati gabdi
ada wadanno wazifa do wadanno hadar atay dano asrul juma joni hayen gotela watta joni artawtu bande wi bismillah kan go wida sehul de bandi ko en kon non o manana e wa cerno kala de silmini almami de silmini fu yelo hawdin golle men golle na sallam sunna sallam boyu on daado tay wazifa ala e golle na sallam on daado tawi hadar ala e golle na sallam on daado tawi ne laa sallam ko gabdan noddo dum no watti waddi kono hande so tawi kambe be jii wonde ko ne laado wadi hadar ma walla wadi wazifa ma walla wadi asrul juma ma walla fami de aywa weltini jungu mum be kollumo so be kollimo on sa kanko ko tawta kanko ko dum yid kanko yid no ko tawto ne laa sallam ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e charno man dako ba man dako dum salna ma jura ko yaaka mo taw e bel namdi bel tijane ko be kambe ne bel ho baa askitene de hen ma walla be ngakitun tay hen be kala do be bel tijane ko be jom laawi soufi en be fof bel ho baa askitene de hen ma walla be ngaskirin tay hen ma walla kambe ko aywa ahlus sunna wal jamaa ko do nokki do nokki kun rasul sallam wagine wi aha tinno de dum a jonno nangiti do e gole na rasul sallallahu alaihi wasallam way nodita de dum don way nodita de dum wala kon non neddo wawata non seridaade na rasul sallallahu alaihi wasallam nango en golle cerindi do na rasul sallallahu alaihi wasallam yo kan sunnyanke wawon il faut que tawe jomun ina golla golle na rasul sallam de ina renti golle godde de wona golle rasul sallam wala jomun on aywa nelaado sallallahu alaihi wasallam ko wi e hadis ko ari o wi man ya isminkum kala juddo balde modon fasa yarawo mu fayyide ikhtilafan lure kasiran kewde alaykum bi sunnati aha mi waggini mon non golla wa sunnati alkhulafa'ir rashidin almahdiyyin e golle ben don hono feewbe feewnobe todda don ko nayobe Abubakar Siddiq radiyallahu anhu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu Osman ibn Affan radiyallahu anhu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu be ko rashidin almahdiyina addu alayha bin nawajiz wi ha ngatire cel cele modon kado hala do en ngatire ka cel cele monde wala hay sinno ko maccudo habasiyanke ay ardi modon aha ay bi en kedima hojoji 9047 ma sha Allah ma to ko e responsable dental ngalo je ya paske mi numero makko ina yaltini na yaltini na yaltini na yaltini na yaltini wala pourtant ko buri hewde ko wondo en nam min kam ko kala ngal ngal tawammi to en name dingiral amen dum woni mi memangal tan mi taw ko ahbabu rasul sallam donc kala ngal modon no wayno nangata yimbe e watan so gadi kati jaltine wala minani do en nama da hala mbele sunna nelaalu sallallahu alaihi wasallam haalinu wi jamaa in arayna wi ahlus sunna wal jamaa aywa nelaadu men mo jami kisal woni mudumo are hadith moko man kadzaba alayya kala pendo yam falyata bawwa maqadahu minan nar yo jomu wirtu buril muna fewa e hakkunde jeengol jahannam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ahbabu muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma sha Allah ahbab muhammad sallallahu alaihi wasallam wala okay on jidawon ko sinama ko to dum beltana en chalmina kati aywa dingire meden gal Allah gal rasul de fof en chalmini kati en jidiyam kursini aywa kala aywa gondo en gal do dingiral ma sha Allah en biya yo Allah andinen ko en gandal yo siftinen ko gandunden yo ko en gandal